min Mariame Ba to Bondiwali Badiango min halata ɗo hannde parcelle rewɓe e fof joni noon caɗele amen ene mbayno leydi kono caɗele ɗe hannde immin min ko caɗele ndiyam ɗam duuɓi hay goto annda min ngala ndiyam fora so mahama robinaji mbaɗama kono ndiyam ala joni noon to bange gaabi to amin gaabo gaabi ɗi noon tampini wonande rewɓe kala dañiɗo lebbi jeeɗiɗi so nawama so jibini tawa ko gaabi ɗum ɗo ɗum waɗi ɗum noon turgol ngol jiñol ngol fiilo e daande he ɗum warata ɓiɓɓe ɓe ɓuuri yimɓe nayo e nduɗo lewru min nawiɓe kono ɓiɓɓe fof ma waɗiɓe ko jiñol ngol ɗum noon ko caɗele ndiyam ɗam gaabi ɗi mbaɗata noon moronki yummun noon muynatanu taniraɗo noon mayi gati woni taniraɗo mayi gaabi ɗi gaddanno ko ndiyam joni gaabi mbaɗi kaaƴe ndiyam ala fo d'abord ko chef du village de Bondiwali Hammat Samba Sall bon mi sikki hannde alaamu yaani manifestation o population hannde Bondi eko taari Bondi ko foof manifestation amen hannde noon ko gueɗel gootel minen min cohli ko ndiyam min jiiɗi kadi ko tintinde l'état Sénégal tampere Bondi wondi nde eko taari Bondi e loore foof min jiiɗi ko l'état Sénégal walla minen ndiyam par ce que ɓe jogui milliard uji eɓe beddo ñande foof amin jiiya minen min jeyaka e leydi minen min jeyaka e leydi he min mbay ko refuseede ni mali ma Mourtani ma tak tomin ngol minen komin citoyen comme les citoyen comme les autres komi mbaɗat toon kokko min hen Bondi yiɗi ko ndiyam ɗum woni pro on ji château de 2007 ha hande tuwasa château nan ɗo wona ndiyam wona haydara hande école amen nan ɗo ala hay bat amin jogui hôpital nana maha haɗ ɗum darnede ko ndiyam ala toon nana udda amin jogui collège haɗ ɗum waɗede ko ndiyam ala collège nana udda fewani hay hun fewani joni noon min namni ko ndiyam l'état Sénégal yo wallu min ndiyam min kalanɗo haala inde neɗɗo min kalanɗo hay goto min kalanɗo ko affaire l'état Sénégal koɓe jogui koɓe jaltimi koko hen Bondi Bondi ja koye nder leydi he koye leydi e Bondi wuuri koye leydi e Bondi mayata kono noɓe mayirtini ɗum woni komin jiiɗi hay dara goɗɗum min jiiɗa